الجمان جاي بس يقول جلتلو مسلمين كاليدو أر كاليدو تيجي الله جارما آياتا ما تيرنو يايا ألفا جاكور كمبادابي وديجو قول لما دانجودي FAV انجتي مسلمين تيرنو من هنو أتي يوسف مغاندو دا كنم تيجي وادنانو انديدو يو تيري لاني ألفا بخولنو تاني ينكي فوتي واد إخولنو فوتي ونرد إخولنو كدينو فوتي جو كنورو ياد تمدون انجتي كنو انجتي مبون FAV كنكو مودو ميدن يوسف أتي انشت نرونو والندرا نوكوي مودو ميدن تيرنو يايا ألفا تو دابي وديجي ko kam balla diran no tigi digi e yewtere nder joni joni do boy ta so tawi geno o nyaabi e jew yen musidde men mo ganda kany woni aljuma abu banil gay tonto o ciudi e meden boge kono hande non eden fami o woni ko tonto no apula go hande to wala not shot ko tonto o heedi e boyta natani yewtere meden yewtere nder dira go stay wuyo tim mi sipti noron ha joni ko radio kokir ko international konite ni yorgo kettoto don to kabirde to rowe nana jidi hakunde e bandi men debbo Aissata Saidu si to jowol Aissata Saidu si to ne teto ciudi meden belinaabe walla mi nawtam ha to to njumdon de machine to ro kono kadi mi nawtam ha panay ndoro galle Allah de wonno natalam ga kuccindirmi ga koy bandam debbo mo ganda kany woni Aissata Nyang ton to jowol sare sebbe dum non kabirde do rowe de deddi ko hakunde Aissata Saidu e o mo ganda kany woni ni e gelaaje hammoje hambodeje ton to ciudi men kaaje pawe kono non o joodi ko toni keto no a pulagu to ko ton kabirde do roide deddi hakkunde mabbe kambe dido dum non kabirde ka kandida ha joni ko minni men Haruna Mamadou Diallo ton to ciudi meden fondu kondo ton to Paris dolo France ha joni e duttituden kadi ko toni teto kettoto den ko toni dolo France ha woni ton mawdo men Abdoulaye Kiroko kambe ballandir e golle de toni te kacci den je hen ton to dowlaaji den tudi taw yen ton rewindo golle de mawdo men cierno men cierno yaya Alpha Dia ko to dabia udeji ngendi yanke tigi rigi rigi o ko kanko rewinto golle radio ko kiri ko international mo wallandira e bandi men debbo Aissata Nyang jowol sare sebbe e be ballandira e musidde men mo ganduda kañum woni Mustapha kañum woni baro cierno men cierno Bashiru baro ko kambe ballandirto ton to dowlaji dentudi ngarten ton to Italy taw yen tonete e musidde men Musa Demba ba kurnido ton ngeso ñebbe dido dubi kala njehen tonete to Belgique taw yen ton Mamadou Mustapha si e ngarten ton Dakarou Lamor go dowla Senegal taw yen tonete bandi men depo Sali Dia nduttirden tonete to kay dimbe jo ton to bo geta wiyen ton aljuma banel dia jogordo wadande do yewtere e wande fayde joni joni yewtere ndiddiragu ndonto den ton to noa pulagu taw yen ton musidde men mo ganda kany woni Mustapha Diallo Ndiaye diado ton to silbe hakkunde maaje kono non mbo biyammi hirtat nyallata koye biroji kono hirtat koye kirdeli pulbe kanko woni Mustapha Diallo Ndiaye kuddol mu serani e kala saha sojjani e kala saha ngam yittude hodo pulbe ummi e holi e ben don bibbe pulbe eɓe ballandira e musidde men Amadou Baté so ton to nenne diri Ali Modib ton to donde machine toro tawiten ton ko babo nene e ba idi kan tone teto cilon gayene Afrique hakkundejo ko musidɗo moɗon Ardo Lamine Ardo Mo buri jude do le yudame yamie da sarban gede be daga don de wori bulu kene ki de re ma we mun mo dare no ko ni bawde joye daga ruma no fulbe odan de sabalbe Gandima,
ki jam noni fooni ji moni yaani manaw dune sunaw non bismillah wala bandrade antman jay bismillah wala min arna ma bandiraɓe tan caggal ken taƴadirnoɓe e mabɓe seedal to bangge weeyoto nde wonno neɗɗo wona yiɗi koko dañata koko dañi ko tan pamata ɗum noon en jafnima bandiraɓe. Mi siftinoron tan ko yewtere men yewtere ndendiraago nde ngannduɗa ko o musidɗo men Adjuma Banel Ndiaye toon to cuuɗi meɗen ɓoggue waɗanten aset kala so tawi oɗo saaha heediɗo e radio Bodirgo international toni to e New York o joni joni ɗo en taabo to tigui rigui jottoyɗen mawɗo men musidɗo men Adjuma Abou Banel Ndiaye. Hande noon o woni ko toni teto nowa pulabu to ko toon saso gueno ho ñaawi e yewtere nde ummorto meɗen. Adjuma Banel Ndiaye so tawi aɗa hettimi jam hiire maɗa mbar jambolo hiire dental ngal on calminama on jettama on juurama no gowɗen wiide ñande kala en ñaguima jomiraɗo towɗo tedduɗo o nde newnanta en caggal nde puɗɗoriɗen korkaka kadi no hannirta ni nde o newnanta en kadi ha jokniren ɗum no fotiri ni e no yamiriri ni. Ko wona ɗum ko en jafnima dental ngal kala e wasde en arde hakki yewtere nde kannoɗen wadde nde gadodirnoɗen e pulagu kala no fotiri e ɗum woni yewtere men wiyete nde yewtere rendo e ɓamtare tawi ko gantuji adduɗo tan cifforino hono noon wonno sababu ɗuɗum ko courant hanki fo kukkuno nde tawno e diwan o foof en dañino gatamare molanade Allah yiyande ha wonoyi fodde temedere e millimétre uji sappo. Ɗum ɗon noon waɗi kulhuli seeɗa e banggue courant o ko ɗum tagno hanki donkuɗen hebde joyngol fodde ko eɗen mbawa jokkodirde e bandiraɓe ɓe. Ewa jomiraɗo newni hande kadi en jiggu en gari ɗo etene e nder notcot ittatama en eto haqqe hattan meɗen e jiɗɗi meɗen e fodde nde gadodirɗen e pulag fodde etade yettinde e nelal ngal no hannirta ni. eɗen ciftino tan yewtere men hande ko yewtere e ndendiragu nde kewɗen wadde aset kala so yeehi ha ɗiɗo sangaji jonti e radio meɗen radio cocorico toon to dowlaji amérique. ɗum ɗon noon en jetti dendagal bandiraɓe feñɓe ɗo yetene e ayawo meɗen eɗen jetta musidɗo meɗen ceerno Yaya Alpha Dia gonɗo sababu ha ɗeɗo gueɗe kala mbawi yuɓɓinede mbawi waɗede. en jettimo kadi lawol ɗimmol e dental cocorico wonɓe ɗo yetene e notcot jaɓɓaɗen guila beetawe ko enen mumen gondi ha yetti kikiɗe oɗo mo gonɗen ha ɗo certuɗen ɗo mumen ko kaɓirɗe mumen gueɗe mumen ko ɗum kutortoɗen tawi woni sababu muɗum kadi ha hande ko rendo meɗen rendo radio cocorico ko kañumen goni sababu ha ɗum ɗon wawi yuɓɓude. ɗum ɗon noon en jetti Allah en jettiɓe en jariɓe en ɗuwanɗimaɓe en ñaganimaɓe Allah moƴƴere. ko hono noon kadi en jiiya ɗo etene e nder ayaw meɗen ina feeña hen on mo ganduɗa ko sohnaji sañƴang debbo mo jowole yowiloɓe ko hono noon kadi musidɗo meɗen Abdoulaye Guiro on kadi ina feeña ɗo lamin arɗo kaaliɗo gilanani aɗa wadde ɗo gooɓe jin annena yettama jarama juurama ñaganama Allah moƴƴere. ko hono noon kadi jettirten Amadou Kossa annena yettama juurama bismama kadi yewtere meɗen yewtere ndendiral hono noon jettirten Djiby Dia Harouna Mamadou Diallo gandiraɗo bandu sira annenne kadi a juurama jarama a ñaganama Allah moƴƴere ɗo gonɗa enen kinirɗa kala yo nden ka Allah wone ma. en calmini noon ɓinguel leñol hono hamɓoɗejo mo ganduɗa guila beetawi koye werla makko gonɗen omo dasa en banggueji foof kala ɗo ponnoɗen yettade e juurade o yettini en ɗon kadi ha golle ɗe e jillu meɗen kadi saabu ɓuɗɗi mbawi yaadu no hajirti ɗum noon en jetti dental ngal e inde radio meɗen radio cocorico. en ciftino tan ko yewtere meɗen yewtere ndendiragu nde kewɗen wadde mbiɗen ndendiragu it woodi to banggue jettoɗe ina woodi to banggue koddigal ina woodi to banggue kadi hayya koddigu guure walla cawdidiral guure ene wooda kadi hay ni nder koddigu hakkude yimɓe ko hono noon wonirta kadi to banggue jum sen jiɗi mbiyen banggue leñol banggue ɓi kawma walla ɓi gorgol ma ɗum ɗon kala ina wonta ndendiragu kono ittata kadi ndendiragu kadi ha e cattidigu ndendiragu ha e dewle en batti yiide no mbirunoɗen ni tan no kewɗen wiide ni hayya hirande lembilaɓe watti yaltude kadi e nder ndendiragu ɗum ɗon foof ko yidde sosde deeƴal addude nanodiral e nder rendo nde tawno kala ɗo ndendiragu woni so yiiɗi jomum tawa ko piilaɗo alpha to banggue jangde diine e islam so yiiɗi ko gando so yiiɗi ko président so yiiɗi ko laamiɗo rendo walla mawɗo fedde a ronkata yettodirde e makko fodde ndendiragu hakkude moɗon. eɗen gandi noon kadi ndendiragu ina woodi hayto kille e leƴƴi ɗum ɗon kala ina waɗa ndendiragu mbiɗen noon saabi ndendiragu ko gam moni kala
waawi ittande goɗɗo o geɗal waawa teddinde goɗɗo o waawa weldude e muɗum ɗum ko sosde deeƴal e nanodiral e nder renndo ɗum noon laminarɗo Kalidou konngol arta e moɗon seeɗa ko adi nde eɗen puɗɗo bundi bundi yewtere meɗen denndiral ko noon tigi aljuma banel ndiay golle maɗa jooɗi beewi en mbeltima kadi tigi rigi caggal kadi to jaltirɗa ɗo joni joni ɗo kadi a yetti kadi dendagal ɓeɓe ganduɗa tawi ɗumen tontonu ha pulagu tawa kadi e kamɓe kala kadi ko gandadirɗon kadi ko ɗo ene radio kokiriko international nde wonno noon e fulɓe ne jogui konngol ɓe mbi kala mbo yettani sababu o yettata gena ɗum noon en jetti mawɗo meɗen ceerno Yaya Alpha Dia nde wonno fulɓe ne mbi kala ko maayi e raddo ko jawgal fawi ɗum noon en jettimo tigi rigi rigi kanko mawɗo ceerno Yaya Alpha Dia ko ɗon jiɗo gaddortomi taw natirde e nde ɗo lowre gam yettude mbo e ballal makko e leñol ngol e kadi fodde makko kadi nde waɗani kadi kadi leñol ngol kadi tigi rigi ɗum noon on bangge yo gena sellindole siko tawi a yi hande lamino jooɗo gayne nder leydi Congo noddodira e omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Guiro gonɗo tonete to leydi France walla omo ganduɗa gueelaji han boɗejo yewno ɗum hande taw ko tonete to leydi Mauritanie ɗum ɗon ko ballal Allah tigi rigi e ballal omo ganduɗa kañum woni ceerno Yaya Alpha Dia so tawi kadi aljuma mbeɗa andi a ɓooyi yaade toon to Nouakchott kono noon mbeɗa andi ko hande dokkodirɗa junga e mo ganduɗa kañum woni gueelaji han boɗejo te kadi e tawi kono yewnodirannoɓe e kala saaha e saaha ha ni kadi e ɗum ɗon foof kadi heeƴi hen so wonnano kanko ina gasa hande oɗo ñallata ko ƴettude hono wiyete ene ceede maɗa haɗa waɗa e mobilaji gam yaade bangeji kala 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 en kono Allah kadi newni kadi sababude saabi waɗi sababu kadi ha iwtori toon to ceerno Yaya Alpha Dia yettima toonete hande ane omo ganduɗa kañum woni gueelaji boɗeji onoon ñaldi e nder werlama ko ɗon jaada bangeji ɗi foof ɓurciji ponɗa wadde foof e o newnu Allah geno newnanima o newnanima a yeehi ɗum ɗon foof ɗum noon en jetti ceerno kono kadi onoon kadi onnon jeɗɗama tigi rigi e wonno noon neɗɗo wawi tan ko hollodirde yimɓe e fulɓe mbi haalanam yaadiɓe ma mi haalanma jikku ma ɗum noon ɗum ko konngol mawɓe fulɓe booɓe haalanam yaadiɓe ma mi haalanma jikku ma e holko firti ɗum ɗon nde wonno enen fuɓe wiide so tawi ɓe nder wuro ngo kanko on tigi kanko o way ɗum noon e geno o itama no feewi en jippi kadi mawɗo men ceerno Yaya Alpha Dia kanko de o wawi kuɗo itoɗen henete e heddi koko enen jokkitanta ɗumen koye meɗen ɗum noon kanko kam mbawaten tan ko wiide en jettimo no feewi no feewi ko heddi koko enen hakkude men kadi leñol ngol kanko fodde nde o fonno waɗande leñol ngol e kadi ko leñol ngol kadi rokkunomo ko yo waɗ kanko o waɗi ha timmi tigi rigi mbiyeten tanko yo geno juɗno balɗe makko moƴƴina battane makko heddi ko enen ne o holli meɗen lawol yo en dew henete lawol kadi pewngol holno mbatten ha gonen holno mbatten kadi ha ɓamɗen holno mbatten holno mbatten ɗum noon on bangge yo gueno sellindole aljuma bane ndia mi jutnima no fewi no fewi si babunde ko yewtere ndendirago joni joni gonɗen kono kadi yajata tan so wona hande oɗo caggal ne jeyadirɗa e ɓen ɗone to wonɓe tonite Nouakchott on jeyadiri on jewtidi on pamodiri on kadi e mbaddi kadi gueɗe kadi baɗɗe fayida taw kadi ummori en kadi koye oɗo mo ganduɗa kadi ko ɗum hoore hisde kadi ko Kamil kaɓɓaɗo kaɓɓitaɗo ceerno Yaya Alpha Dia mo ganduɗa la ko woni darde mum so wona yo leñol ngol won ɗum ko jettor tan ummade leñolngol faade makko kanko mawɗo ceerno Yaya Alpha Dia ajuma banen ndia e konngol ko toon ummino arti toon joni joni ɗo on jarama noon tigui laminarɗo Kalidou Allah jarama a jarama